Jam Allah hiira mon, jam Allah hiira mon, musidɓe tedduɓe. E dental meɗen ɗo Pulaar Ɓaleejo Samba, on calminaama, on njuuraama, on koofnaama tedduɓe. En calminii denndaangal mo tonngoode mum tonngiiɗo. Noon ɗo ngonɗon, nde ngonirɗon kala, yo on ndañ jam. Bisimilla mooɗon jooni jooni o, ma en tellin hol winndannde meɗen taro. Eɗen ɗum tarde taro deeƴngo. Caggal ɗum nde eɗen sawrinde ɗum taw ko taro regingo. Taren ɗum taw ko taro regingo e on sahaa ngarten ngam waawde naatde taro ngo no haanirta ni. Ɗum noon en calminii fof, noon en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngoode mum tonngiiɗo. Bisimilla. Ɗum noon en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngoode mum tonngiiɗo. Rewde ko duɗal Pulaar Ɓaleejo Samba, tolno 4. Hannde ko 3 lewru siilo hitaande 2026. Winndannde 1. Taro, law gure. Takkusaan ina noddinee, tawi law gure feŋii bannge funnaange wuro Gijili. Wuro ngo fof laawi. Kamɓe fof ɓe ndogani dow jeeri ngam jaɓɓoyaade aynaaɓe, remooɓe, woocoynooɓe kam e teenoynooɓe. Yero Gerlel ko gooto e sukaaɓe wuro ngo. Yero ko baañoowo ŋana. Ñande heen o waañoynoo ko ɗo ɓuri woɗɗude e nder saŋre nde, ko toon ƴiiwoonde nde tawi mo. Nde Yero yiyi ƴiiwoonde nde tan, kam teppe ngam yiitoyde laawol faade wuro Gijili. Omo yettoo e laawol ngol, baade ina cooka. Yero felliti ƴeewde ɗo ɗuhi. O sooñi ɓokki mbowki, o yaaɓani ki. O yetti, o sakki e les catal cukkungal. Omo wakkinoo lella, o fukki ba e leydi. Comci makko fof ngoni e simtude ndiyam. O ɓoorti ɗi, o woni e hamde. Yero hami comci mum haa laaɓi, o fiɗɗi ɗi, hari puɗɗii saatde, o ɓoorni. O heɓi les lekki ki, o jooɗi. O fonndi koppi, o wayno coppiniiɗo ni. Ƴiiwoonde nde ko heewnde ndiyam, etee ende ardi e henndu heewndu doole. Ɗum saabi weeyo ngo ɓuuɓi, Yero ɗo jooɗinoo ɗo woni e siññude, ina gergerte jaangol. Ñiiƴe makko ngoni e ŋerƴindirde, ndeke ko loŋɗo. No winndannde nde ina jokki, bisimilla. Noon erɗen ɗum tarde taro deeƴngu, caggal ɗum cawtinen taro meɗen, taw ko taro regingu. E on sahaa, caggal ɗum ma en ngartu e faten naamnde taro. Bisimilla. En calminii fof, en njuuriima. Duɗal Ɓaleejo Samba, tolno 4, ñande 3 siilo, hitaande 2025, winndannde 1, taro, law gure. Takkusaan ina noddinee, tawi law gure feŋii bannge funnaange wuro Gijili. Wuro ngoo fof laawi. Kamɓe fof ɓe ndogani dow jeeri ngam jaɓɓoyaade aynaaɓe, remooɓe, woocoynooɓe, kam e teenoynooɓe. Yero Gerlel ko gooto e sukaaɓe wuro ngoo. Yero ko baañoowo ŋana. Ñande heen, o waañoynoo ko ɓuri woɗɗude e nder saŋre nde. Ko toon ƴiiwoonde nde tawi mo. Nde Yero yiyi ƴiiwoonde nde tan, kam teppe ngam yiitoyde laawol faade wuro Gijili. Omo yettoo e laawol ngol, baade ena cooka. Yero felliti ƴeewde to ɗuwi. O sooyni ɗooki mawki, o yaaɓani ki. O yetti, o sakki les catal cukkungal. Omo wakkinoo lella, o fukki ba e leydi. Comci makko ngoni e siimtude ndiyam, o ɓoorti ɗi, o woni e hamde. Yero hami comci mum haa laaɓi. O fiɗɗi ɗi haa ɗi puɗɗi saɗde, o ɓoorni. O heɓi les lekki kii, o jooɗi. O fondi koppi, o wayno coppiniiɗo ni. Ƴiiwoonde nde ko heewnde ndiyam, etee ende ardi henndu heewndu doole. Ɗum saabii weeyo ngoo ɓuuɓi. Yero ɗo jooɗinoo ɗo woni siññude ina gergertal jaangol. Ñiiƴe makko ngoni e herñondirde, ndeke ko loŋɗo ina jokki. Eyi, ɗum noon, bisimilla mon. Jooni jooni e o sahaa mbaawen naatande hono naamnde meɗen, woni naamnde e winndannde nde. Eyi, so gen haaji. Noon en calminii fof en njuuriima. En calminii denndaangal mo tonngo ɗum tonngiiɗo. Bisimilla. Eyi, ɗum noon, naamnde paatuɗe e winndannde taro nde. Mbiɗen hono naamndal men ganndal, holko winndannde haalata? Holko winndannde haalata? Bisimilla on. Ceerno, winndannde nde haalata ko Lawgure e wuro arnoongo e wuro Gijili. Eyi, ko noon, Ceerno. Eyi, winndannde haalata ko Lawgure bannge funnaange. Eyi. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen ɗimmal, mbiɗen wonde ko hol sahaa Lawgure nde feŋi e wuro Gijili? Hol sahaa Lawgure nde feŋi e wuro Gijili? Bisimilla on. Eyi, Ceerno, Lawgure feŋi e nder wuro Gijili ko saanga takkusaan ina noddine. Eyi, ɗum noon waɗde e naamndal meɗen tati, mbiɗen wonde holko addani yimɓe wuro ngoo laawaade? Holko addani yimɓe wuro ngoo laawaade? Eyi, ko noon. Eyi, addani yimɓe wuro ngoo laawaade ko ngam jaɓɓoyaade aynaaɓe, remooɓe e wootinooɓe kam e teeninooɓe. Ko ɗum addani yimɓe wuro ngoo laawaade. Ƴiiwoonde feŋi saatu alasara, aynaaɓe, remooɓe fof ngoni ko ladde. Ko ɗum addani ɓe laawaade. Eyi, Ceerno, addani ɓe laawaade ko soynaade ƴiiwoonde. Eyi, ko noon, Ceerno. Eyi, addani yimɓe wuro ngo laawaade ko ƴiiwoonde Lawgure. Eyi, Ceerno, addani yimɓe wuro ngo laawaade ko ƴiiwoonde feŋi, ɓe poti jaɓɓoyaade aynaaɓe remooɓe, woocoynooɓe kam e teenoynooɓe. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen nayi, mbiɗen wonde holko Yero Gerlel gollata? Holko Yero Gerlel gollata? Yero ko baañoowo ŋana. Eyi, gollal Yero Gerlel ko waañde, ko baañoowo. Eyi, ɗum noon waɗde e naamndal meɗen joyaɓal, mbiɗen wonde holko Yero waɗi nde o yii ƴiiwoonde nde? Holko Yero waɗi nde o yii ƴiiwoonde nde? Yero nde yii ƴiiwoonde nde, o tamteppi ngam yiitoyde laawol feewde wuro Gijili. Eyi, ko noon, Ceerno. Nde Yero yii ƴiiwoonde nde, o tamteppe ngam yiitoyde laawol faade wuro Gijili. Eyi, Ceerno, nde o yiiri ƴiiwoonde nde, o tami ko teppe. Eyi, ɗum noon, en calminii fof, en njuuriima, calminii denndaangal mo tonngoode mum tonngiiɗo. Eyi, ɗum noon waɗde so tawii en ngartii to bannge sato ngo, e naamndal meɗen ganndal, mbiɗen wonde holko winndannde haalata? Winndannde haalata ko haala ƴiiwoonde wiyeteende Lawgure. Eyi, so tawiima wiyaama Lawgure noon, eɗen nganndi ndeen ƴiiwoonde heewi arde, ngannduɗaa ko takkusaan, taw ngannduɗaa ene dawnooɓe njoftaani, e oon sahaa ngannduɗaa teeroynooɓe ngartaani, e ko nanndi heen, e geɗe keewɗe ngannduɗaa ete cuwaa joftude, ɗum saabi oon sahaa, so tawii ndeen ƴiiwoonde arii tan, nde heewi wonde ko yimɓe ɓe keewi ko laawaade. Eyi, ɗum noon e naamndal men ɗimmal, mbiɗa wonde ko hol sahaa Lawgure nde feŋi e wuro Gijili? Waɗde sahaa nde Lawgure nde feŋi ko sahaa takkusaan. Sahaa takkusaan ko ndeen Lawgure nde feŋi. E naamndal meɗen tati, mbiɗen wonde ko holko addani yimɓe wuro ngo laawaade? Addani yimɓe wuro ngo laawaade ko yiyde ƴiiwoonde mawnde ina wonde e henndu sahaa nde takkusaan juulaa. Wadde noon ɗoon hankadi teenonooɓe e dawnooɓe fof hay gooto heen joftaani, gila e aynaaɓe, remooɓe, e ko nanndi heen, waañooɓe, hay gooto heen ngannduɗaa ete e artaani, nattaani wuro. Kadi ƴiwonde nan feŋi, ƴiwonde wondude ngannduɗaa henndu woɗeeru, wonde kadi ngannduɗaa henndu heewndu doole, kadi ngannduɗaa alaa e sago, hankadi moni fof wona koye ƴeewde mbete waawi artirde ngannduɗaa hono neɗɗo muɗum walla yimɓe muɗum, yaanooɓe ngannduɗaa e ladde, faggoynooɓe, woytoynooɓe haako e ko nanndi heen. Kañum en fof e on sahaa cuwa artude, wadde noon nder fayre, ɗum addani ngannduɗaa e wuro ngo laawaade. Eyi, ko wonaa ɗum ko e naamndal meɗen mataw joyɓal. Mbiɗa wonde naamndal meɗen nayaɓal, njaafoɗon. Mbiɗa wonde holko Yero gollata? Yero gollata ko gollal waaño. Alaa, baañoowo, ko kanko woni baañoowo. Baañoowo ko innde makko. Baañoowo ko innde makko. Eyi, kono noon gollal ngal ko waañci. Wadde o gollata ko gollal waañci, woni waaño. Eyi. Yero ko baañoowo, baañoowo ko innde makko, kono gollal ngal ko gollal waañci. Wadde Yero waañat. E naamndal meɗen joyɓal, mbiɗen wonde holko Yero waɗi nde o yii ƴiwonde nde? Wadde noon, no mbiɗen ni, wonde o tam teppe ngam yiitoyde laawol faade wuro Gijile. E kono noon o heɓaani yettoyaade. O heɓaani yettoyaade hawre ƴiwonde nde yettiima, e on sahaa o sori walla o ɗuwi e lekki. Ma en ngar heen. No wadde on calminaama, on njuuraama. Bisimilla. Jooni jooni njokken e naamndal meɗen jeegoɓal. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen jeegoɓal, mbiɗa wonde nde baade ɗe coori nde, holko ari e hakkille Yero? Nde baade ɗe coori nde, holko ari e hakkille Yero? Eyi, Ceerno, ndeen ari e hakkille makko ƴeewde to ɗuwi. Nde baade ɗe coori nde, ari e hakkille Yero ko ƴeewde ɗo ɗuwi. Ceerno, nde baade ɗe cooki nde, ari e hakkille makko ko ƴeewde ɗo ɗuwi. Ɗum noon, e naamndal meɗen jeetati, mbiɗen wonde holko addani Yero loŋti? Holko addani Yero loŋti? Eyi, ko noon, Ceerno Selma. Eyi, addani Yero loŋde ko weeyo ngo ina ɓuuɓi. Addani Yero loŋde ko jaangol. Eyi, ɗum noon e naamndal meɗen jeetati, mbiɗen wonde ko holko yimɓe wuro Gijile mbaɗi nde ɓe nganndi Yero araani? Holko wuro Gijile waɗi, walla holko yimɓe wuro Gijile mbaɗi nde ɓe nganndi Yero araani? Eyi, Ceerno, ko noon, a weltanaama, machallah. Eyi, e ɗum feeñaani e winndannde nde, winndannde he nde jokki. Eyi, Ceerno, ko noon, a weltanaama. Eyi, ko yimɓe wuro ɓe mbaɗi ɗum kam, mi yiyaani ɗum e winndannde feeñiraade. Eyi, moƴƴi, ɗum noon, on mbeltanaama. Aɗa anndi, sabu nde wiino tan, ngannduɗaa ete, sahaa nde nganndi, ngannduɗaa ete Yero araani walla ko nanndi heen. E on sahaa, holko yimɓe wuro ɓe mbaɗata, holno ɓe mbaɗata, walla holno ɓe poti waɗde? E on sahaa, moni e mooɗon fof, mi sikku tan foti jaabtaade heen. Eyi, moƴƴi no mbiɗon ni, wonde ngannduɗaa e winndannde jokki, nde araani heen. Ɗum noon moƴƴi, on mbeltanaama kadi ka tigi. Eyi, moƴƴi, ɗum noon, on mbeltanaama. Aɗa anndi, sabu nde wiino tan, ngannduɗaa ete, sahaa nde nganndi, ngannduɗaa ete Yero araani walla ko nanndi heen. E on sahaa, holko yimɓe wuro ɓe mbaɗata, holno ɓe mbaɗata, walla holno ɓe poti waɗde? E on sahaa, moni e mooɗon fof, mi sikku tan foti jaabtaade heen. Eyi, moƴƴi no mbiɗon ni, wonde ngannduɗaa e winndannde jokki, nde araani heen. Ɗum noon moƴƴi, on mbeltanaama kadi ka tigi. Ɗum noon, wadde naamndal meɗen jeenayi, mbiɗen wonde holto Yero ɗuhi, holto Yero ɗuhi? Yero ɗuwi koye les ɗooki mawki. Eyi, Yero ɗuhi koye les catal cukkungal. Yero ɗuwi koye les lekki Cukkuki. Ɗuwooki. Ɗum noon waɗde e naamndal meɗen 10ɓal, o sahaa mbiɗa wonde holko firti tamde teppe? Holko firti tamde teppe? Tamde teppe firti ko dogde. Eyi, Ceerno, tamde teppe woni dogde doole. Woni dogde. Eyi, Ceerno, tamde teppe firti ko dogde. Eyi, ɗum noon, on calminaama, on njuuraama, on koofnaama teddude. On calminii denndaangal mo tonngol mo tonngiiɗo. Ko wonaa ɗum ko, so tawii en ngartii e naamndal meɗen jeegoɓal, mbiɗen wonde nde baade ɗe coori nde, holko ari e hakkille Yero? Waɗde ari e hakkille makko ko tamde teppe woni dogde, e on sahaa mbele mo waawa yiitoyde laawol faade wuro. Ɗum tan ari e hakkille makko, sabu waɗi mo waɗde noon, walla waɗata mo waɗde noon ko mbele hade o majjude, walla ni ngannduɗaa hade o weemde, e on sahaa o waawa sooraade e ladde. Waɗde noon, addanta mo waɗde noon ko mbele tigi rigi, kam hay so yettaaki wuro kam, taw ko ngannduɗaa omo heɓtina ɗo woni ɗo. E taw to ƴiwonde ɓenni kam, on sahaa o waawi ngannduɗaa e yahde yetto no yiɗiri ni. Naamndal meɗen jeeɗiɗi, mbiɗen won holko addani Yero loŋde? Addani Yero loŋde sahaa nde o dogi e faade ngannduɗaa yiiloyaade laawol faade wuro, ko on sahaa ngannduɗaa baade ɗe coori. Baade ɗe coori noon, e on sahaa comci makko fof leppi. Ɗo leppi ɗo noon, e on sahaa ngannduɗaa e kadi nde comci leppi nde, hawre kadi ƴiwonde nde wonde henndu, wonde henndu, e on sahaa kadi weeyo ngo ina ɓuuɓi, ko ɗum addani mo ngannduɗaa e ɓeydaade loŋde, surtout ɓeydaade janngeede. E naamndal meɗen jeeɗiɗi, mbiɗen holko addani, njaafoɗon, naamndal meɗen jeetati, holko yimɓe wuro ngo, wuro Gijile mbaɗi nde ɓe nganndi Yero araani? Sabu so tawii en teskiima e nder winndannde nde, toɓo ngo tawi Yero ko ladde. Toon ngo toɓe makko haa ngo siilti. Waɗde noon, haade ɓe nganndi wonde Yero araani, e on sahaa, alaa e sago ɓe njaha ɓe ƴeewoya Yero. Mbele alaa ɗo boomi e ladde, mbele nganndaa alaa to yantoyi walla ko nanndi heen. Mbele ine selli ni. Waɗde alaa e sago ɓe mbaɗa ko yahde ƴeewoyde sagataaɓe, on sahaa mbaawa ƴeewoyde Yero. Ko goonga, araani e winndannde he, kono mone meɗen fof ene waawno duwnude hakkille muɗum ko naamndal tan, ko jeejo, naamndal tigi woni ɗoon. E on sahaa ngannduɗaa en ko ena goonga, hay so feeñaani e winndannde nde, ko miijo e on sahaa holno poti waɗde tigi rigi, haade ɓe nganndi wonde Yero araani. Waɗde alaa e sago ɓe njaha ɓe ƴeewoya ɗum mbele o ŋogaaka, mbele o jaangol tampinaani, mbele toɓo ngo tampi, mbele o majjaani, mbele tigi mbele o selli walla ko nanndi heen. E naamndal meɗen 10ɓal, mbiɗen wonde holko firti tamde teppe? Waɗde tamde teppe, eɗen nganndi ɗum ɗo ko konngol coowngol. Sabu eɗen nganndi teppe kam tametaake. Waɗde nde teppe wiyaa tamde teppe fof firti ko dogde. Waɗde noon dogde e tamde teppe yaadata. Kono noon ɗum fof e waade noon, paamen wonde konngol ngol ko konngol coowngol, e on sahaa firti tan ko dogde. Firti tan ko dogde doole walla dogde ni, haa so wonaa doole kam ko dogde tan mbele joomum waawa yettaade e nokku mo yiɗi o tigi rigi hade weemde walla ngannduɗaa hade majjude walla ni ngannduɗaa hade faydude to faano. Waɗde noon ɗum addani mo, ɗum ari e miijo he tigi waawde heɓtoyde laawol ngol. Omo anndi kam ɗo, so tawii yetti, haa so yettaaki wuro ngo, e on sahaa mo waawa faamde kam ɗo so ummiima ɗo, holto foti faade. Eeyi, ɗum noon, calminaama, njuuraama. Jooni jooni o. Eeyi, ɗum noon, naamndal meɗen e jeenayi, mbiɗen wonde holto ɗuhi? Waɗde o ɗuhi koye lekki ɗoogi e caral cukkungal. Kono ɗoon ɗuhi, o waawi ngannduɗaa hamde comci makko. O fiɗɗiɗi hadi caadi nde o ɓuurni, kono noon haɗaani nde tawnoo ari ɓuuɓi, henndu ndu kadi ne heewi, ko ɗum saabi on sahaa o ɓeydi jaageede. E naamndal meɗen 11. Naamndal meɗen 11 ko mbinndaaka. Mbinndaaka noon waɗde ko joomum ɓulnotoo. E fawaade nganndaa e ɗiɗo konngi garooji jooni. 11. Ƴiwoonde mawnde walla henndu mawndu heewndu doole, hulɓiniindu meeɗi tawde ma e ladde. Siimtu holno mbaɗɗaa. So famɗii, oto ŋakku guri 10. Wadde noon, fawaade e ɗiɗo konngi, e oon sahaa ko heen ɓulnotoɗaa, mbaawaa winndude winndannde ko faati e ndiɗo mbaadi. Ƴiwoonde mawnde walla henndu heewndu doole, hulɓiniindu meeɗi tawde ma e ladde. Siimtu holno mbaɗɗaa, so famɗii, yo won guri 10. Wadde noon, etoɗen gollaade heen, ngartiren ɗum ɗo e dental he. Bisimilla on. E naamndal meɗen 11. Naamndal meɗen 11 ko mbinndaaka. Mbinndaaka noon wadde ko joomum ɓulnotoo. E fawaade nganndaa e ɗiɗo konngi garooji jooni. 11. Ƴiwoonde mawnde walla henndu mawndu heewndu doole, hulɓiniindu meeɗi tawde ma e ladde. Siimtu holno mbaɗɗaa. So famɗii, oto ŋakku guri 10. Wadde noon, fawaade e ɗiɗo konngi, e oon sahaa ko heen ɓulnotoɗaa, mbaawaa winndude winndannde ko faati e ndiɗo mbaadi. Ƴiwoonde mawnde walla henndu heewndu doole, hulɓiniindu meeɗi tawde ma e ladde. Siimtu holno mbaɗɗaa, so famɗii, yo won guri 10. Wadde noon, etoɗen gollaade heen, ngartiren ɗum ɗo e dental he. Bisimilla on.